bibbe fulbe andu diine ma fedde heblo sukabe Afrika takusan yoni to getema to awoyni to Madina Alheri to gawi nane to luma nyalbi to bohe baleje to basambula to gajaba jala to gajaba kajela to gajaba mbomo yabe ko on takusan jula ha nder galle Ceerno Mamoudou Ba to deji gurala sernabe e ko taari dum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie be cifondiri e boñ arbebe sifande buttere nde fewi kene jime ha 6 milliards taw ko khalisu goyam e limore heserde on khalis non ko yidde wadde gudrongaji tuggi wuro witengo tigziza faade kerol hakkunde leydi Mali e leydi Mauritanie to leydi Sénégal ma jaha to Tivaouane bien boyata gammu woni tigi mawlude 2019 yubbine e dara wuro e dara capital lamrugo Tijaniya hono Abdoulaye Sarr Diouf ko jagodo leydi Sénégal kalfinado cellala ade o wadi jillu makko e dara hôpital bitedo hôpital Mam Abdou Aziz Dabakh o yeyito non ko yettinode tona matériel kesso kewdo jettido to hôpital to leydi Mali pelle jogitibe be madi jangu mumen e dara ngodo wuro witengo Dunjulu sawatengo Sara Bandiagara be jobima pitali ko famdi kala yimbe joyo to leydi Nigeria sukabe jeegomo elewaji jangannobe ndera college wondude e yimbe dido gollotobe ndera college biftonobe e yontere bendunde be goppitama ha labi e odo saha joni be tawe juude ko rejimbe to leydi Guinea Bissau ko ngarmi ngara musto woni seppoji banno nyalawma hanki o ko famdi kala neddo goto wasi hen fitande mudum to leydi Algérie boyata leydi Algérie subgoji mum subade horejo leydi e odo saha joni no gasidi do neddo fuddima déposer kayitaji men ngam gembanade dina subgoji kabruji men jolam jabir so waktoro kien man jaha to dolaci tentude Afrique to leydi Espagne to leydi France ha to Belgique bismillah mon kettuki hoto godde joni jaanjolen kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musibbe teddube hen gone dewo hore bira no gasi jeedi lewru yarkoma hitande ujunnaji didi e sappoya jeenaya kabaruji men e demgal pular e sawta he ko musiddo mon sehil mon ghali abouba hono non birude de gardindi kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudorden aljuma hecci hanki on etijaaji kewdi mbadi mobondiral men e seppoji men e tede taw ko université sukabe hebbe taw sukabe non taw ko fodbe yaade université e ndera Nouakchott sabi non halabe yaade université jender Nouakchott tawa ala ko sabi dum so wana kayel kulal hollirde wonde e odo saha joni kala kebdo duubi nogas joyi faade do wawata winditade e ndara dina université ji be mbadi mobondiral mabbe non no be kewi wadde ni e to be kewi wadde ni so yeso bureau ji tawa ko to wiete ministère de l'enseignement supérieur ko ton tigi be mbadi dina seppoji yimbe hewbe non notitima hen hay jagorde hay yimbe tawa kadi ko beedo wietebe shardi yankobe tawtebe ndara leydi hen notitima e di ngala mobondiral e tawa kadi ko beedo tawa kadi ko beedo wiete shardi yankobe leydi taw ko landaji lunda ben tigi notiti hen e ndara ben non ne tawe hen hono odo bitedo Khadjata Malik Diallo non ko professeur en français o janginta ko français e tawa kadi ko député kado landa wieteka IFP woni union des forces progressistes ko landa lunda kanyum e hoore mum o tawtorama ngala mobondiral o tawtanama non ngal mo tuttinde on non ngal do kulal ko kulal gele lamu kinu nga sifi ngal kulal sifula ngal non ko hollirde e odo saha joni kala Mauritanie najo so jomum hebi baccalauréat baade kay hebi duubi no gas joyi faade duubi no gas joyi faade do jomum wawata winditade e ndera université ji di Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie kedolen aseda hanki o kado landa wieteka IPR woni union pour la république ko landa horejo Mohamed Abdel Aziz horejo leydi kido sosnom landa kanon be jodi noma nyalawma be jobe udditi nyalawma aseda hanki yo be udditi dum be udditi siège mabbe kesom e ndera Nouakchott e saha non cérémonie uddirgol siège onon hono e odo saha joni président comité du directeur provisoire landaka bitedo Seydina Wul Mohamed Khouna o wadi erango faade dendangala yimbe taw ko yidbe e yaadube horejo leydi keso bita Cheikh Mohamed El Ghazouani dendangal yimbe makko kala nde wawata notitade e kado landa wieteka IPR be mbawa tigi wadde nadde landa ha e jaadude
mabbe be mbawa kadi heblanade kongore landa ka damini yubbinde do e yeso sedam ha joni ko leydi Mauritanie keddoden nyande aljuma benuddo o police mon nakchat be pawi juude mabbe e colonel goto taw kadi colonel jaado aldertereta bitedo Ahmed Bamba Baya non o nangira e odo saha joni ko caggal kay ndewo arnom e siège taw kadi ko gallo ciatal taw ko ciatal dawrugol wite ka tajamu afwiya min agil watam kalanda dawrugol non ko mouvement dawrugol non de wari siège mabbe o be tawi hen tigi be dakki hen nate hoore jo leydi ndi kesso Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko don nangidi en nate o seki de o seki den nate non ben kolli hen mette men jehi portimo plainte to police nyalawma aljuma non police yi addu yimo e odo saha joni o mo tawe tigi e juude dadibe kadi o wana goto mo nangida e silma ko goddo balnodo mo seggede en photoji e kambe dido kala e odo saha joni e be tawe juude police ha joni ko Mauritanie keddoden nyande aljuma benuddo hono biru en gardini kabruji men e ndara nakchot lamorgo leydi Mauritanie bonya arbebe bietedom FADS woni fond arabe pour le développement économique et social be cifondiri lamungu nyamande butterende fewi den nyamande non ko 6 milliards taw ko limore khalis 6 milliards ukuyam e limore heserende khalis Mauritanie nyamatam e limore hesere so tawi kay ko limore hinde ne en hawra 60 milliards taw ko khalis uguyam din khalisaji non de do nyamade buttere non ko yidde be kay yidde laamu leydi Mauritanie e odo saha joni ko wadde gudrongaji tuggito wite tig zigzam ha yetto yoto wit kerol hakkunde leydi Mauritanie e leydi Mali on gudro non ummoto ko tig zigzam o faya kifa o faya sehil babi o faya frontière hakkunde leydi Mali e leydi Mauritanie ko troson gadano onon woni tigi tayre gadano gudron gadano mobe damni wadde non ko tuggi tig zigzam faade to wite gujam on tronçon non ko capande jeenay e didi kilometre tronçon didabo onon ko tuggito wite gunjam faade to wite Boumeydi don ko capande jeedidi kilometre tronçon tatabo onon ko tuggito wite Boumeyda faade to wite kankoso lebidim on ko capande jeenay e jeedidi kilometre tronçon nayabo sakkede onon ko tuggito wite libulim fay ngabu fay tuggito wite nayabo onon ko tuggito wite libulim tuggito tronçon onon fay to libuli on ko capande jeenay kilometre on ko capande jeenay e jeedidi kilometre tronçon nayabo onon biden ko tuggito wite libuli faade ngabu woni tigi frontière hakkunde Mauritanie e Mali on ko capande jeenay kilometre yidde laamu leydi Mauritanie non e odo saha joni ko jogade gudrongaji ngarduno fewi e jokkondirde kadi bele webnude e newnude ya garta hakkunde leydi Mauritanie e leydi Mali ha joni kabaruji men e demgal pulaar seno mimato leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaden nyande aljuma benuddo etijaji taw ko université be Cheikh Anta Université mo Cheikh Anta Diop be mbadino tigi ngarmi ngara musdo e policeji addini be jippade e boli non wadde seppoji mabbe ko namdal ko wite bourse mabbe social e ndera ngarmi ngara onon hollirama tigi étudiant goto gagnima hen gagnande musde ne fewi bitedo Bassirou Tine no gagnima hen gagnande musde ha koyngal makko heli hen taw kadi hollirama ko kural o fideno e koyngal Bassirou Tine non ko étudiant o jangati ko faculté des lettres et des sciences humaines e nder ona université o holliri non tuggi ko gagni faade odo saha joni haydara ala ko bi balal ummade e ben ardibe université o ha joni e nder leydi Sénégal jiyan ha to Mbuurum bitedo Moussa Sangulo wa e nder kaggulade taw ko pêche woni woni tigi e nder port mo pêche woni tigi nokkuto awo e nder falde e nder diwana Mbuurum ko yimbe gollotobe e nder port non woni awo be kanyumen tigi pimum piggal musngal no fewi ha wasi hen fittano makko addini mo fiede non kanko ko gandirado yidde habede e kala saha ko gandirado ka hareli ko jiddo ko nekdo kadi e kala saha hollirama non tabi mo fiede ha gaño non ha wasa hen fittano makko kanko jettuno labi kanko Moussa o yuwi neddo goto e awobe he labi ko don tigi kambe awobe fof be kolliri mette mabbe jima makko be jiggi mum be pimo ha wasi hen fittano makko e odo saha joni non goski makko ne tawe e nder hôpital e nder morgue hôpital bitedo mo Grand Bourg
ha joni ko leydi Sénégal kedden ko fati e mawlude woni gammu 2019 ɗaminiɗo yubbinede e nder Tivaouane ɓoyata noon ko mawlude woni gammu e oɗo saaha noon Tivaouane naɓe capital Tijaniya nana darino dole mum ponno e keɓugal kay gam yidde jaɓɓade wawde jaɓɓade oɗon jamma tawa kadi ko yidde mawninde jamma jibinede Amadam woni tigui jamma jibinede nulaɗo mum ɓurɗo ɓurni kala ko ɓuuri ko mo ɓurɗo ɓurni kala ko ɓuuri ko ɗeɗo noon ko ɗo e jonte ɗiɗi tan woni tigui ma gammu o yetto woni mawlude ndem ma yetto ko hollirama noon e oɗo saaha joni noon e yimɓe hewɓe ne ummo e nder jokli leydi Sénégal kala ha e caggal leydi Sénégal tawa ala ko addi ɗum so wona yaade to Tivaouane tawtoriyede jamma mawnugol jamma jibinede Amada hono Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal aade o waɗino jillu makko e nder capital Tijaniya woni tigui to nder wuuro witengo Tivaouane o yeehi noon ko yaade to hôpital tawateɗo to hôpital o yeehi noon koto hôpital wuuro ngo biteɗo hôpital Mam Abdou Aziz Sy Dabakh mo Tivaouane hon noon mawɗo hôpital hono noon nayomo to noon ko yaade tigui jaɓɓoyade e yettinde toon matériel kewɗo no fewi taw ko matériel kesso mo hôpital o heeɓi ha tengti noon e oɗo machine biteɗo scanner taw ko scanner paaɗo e on hôpital e jaɓɓade kadi conteneur ha wi dak taw ko matériel faade hôpital o on conteneur noon ko yimɓe yerlitiɓe taw ko jambureɓe yerlitiɓe kañumen tigui ndendini dole mumen ore ndendini kappareje mumen ha mbawi hebde conteneur ha hew matériel faade e hôpital o ko on conteneur noon kadi mo toppito ha yettono ha nirtini e juuɗe hôpital o ko noon kadi yettinde toon ambulance taw on ambulance noon ko ballal neɗɗo goto biyete taw ko neɗɗo goto tawi ko neɗɗo goto biyeteɗo neɗɗo goto biteɗo Baba Diawo kañum tigui sodani hôpital o ambulance on ambulance o rewi koye junggo makko ma wat feere ha yetto e nder juuɗe ɓen halfinaɓe hôpital o kanko jagoɗo kalfinaɗo ko fati e cellal aade hono Abdoulaye Diouf Sarr o joddima e khalifa général mo Tivaouane khalifa général de Tijane mo Tivaouane biteɗo Serigne Mansour Sy Serigne Mbaye Sy non khalifa général mo Tijani o Serigne Mbaye Sy Mansour khalifa général Tijane o joddima mum Chérif on non ko Tijani kanko non khalifa général o holliri tigui ko ɓe jiiɗi ko hewani e oɗo saaha joni ɓe jiiɗi tan ko hôpital o nde hokkate tigui nde hôpital o gardinte ɓe keeɓa tigui safroɓe tawa ko safroɓe jogui ɓe humpito no fewi ha tengti noon e oɗo fannu biteɗo orthopédiste to wiyete pédiatrice wiyete pédiatre o holliri kadi mo sohlide directeur hôpital o rokkate werla mum taw ko werla mo jeani hoore mum nde werlaji goɗɗi kadi biteɗi werlaji de liaison ne mbaɗete e nder hôpital o jokkodirde hôpital o e wuuro ngo e guure tariɗe kala o ɗum ɗon nan woni tigui ko ɗo namdi kadi nde subvention hôpital o ɓeydete beele hôpital o mawnugol mum e martab mum ene ummo tigui to wiyete niveau 1 ha yettoyo niveau 3 ko ɗum tigui woni ɗaɓɓade khalifa général mo Tijaniya faade e oɗo biteɗo Abdoulaye Diouf Sarr jagoɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fati e cellal aade halfinaɗo ko fati e cellal aade ha joni kabaruji men e ɗemgal ɗemgal ɓural sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen to leydi Mali noon to leydi Mali kalene ngal ɗoccatal bitegal HCIA woni au conseil pour l'unité des Azawat ko fedde noon joguitiɓe heptinande nde laamu ngu heptini taw kadi ko wiyeteɓe fedde signataire de la paix signataire taw ko signataire accord de la paix caggal noon catal ngal noon ɓe kolliri aseda hanki o ɓe kolliri tigui e saaha maɓe jooɗino congrès mabɓe ɓe kolliri e oɗo saaha joni yidde mabɓe kay ko fedde nde wonnode fedde joguitine ɓe jiiɗi wattude fedde nde e oɗo saaha joni ko landa dawrugol e wiide noon gardiɗo fedde nde biteɗo Al-Gabbas ak Intala ko on tigui o haali waɗi haalande noon ko ñalawma hanki o aseda hanki e saaha kay ɓe jooɗino congrès mabɓe to Kidal ɗo e ɓoyde kadi hollirama fedde wonde hono taw abbinde nde witede MNLA woni mouvement national pour la libération de l'Azawat nden hooremum ko fedde joguitinde tawa kadi ko heptinade to banggue laamu kamɓe e koye mabɓe e gardugol oɗo biteɗo Bilal ak Chérif ɓe kolliri kamɓe e koye mabɓe ɓoyata mabɓe jooɗo congrès fedde catal ngal ñande 30 novembre mabɓe jooɗo congrès mabɓe kamɓe e koye mabɓe kayni mabɓe ɗaɓɓani beele fedde catal ngal ene wonta landa dawrugol
ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeena ha to diwan Bandiara Gara kalene ngoɗo wuro witengo Dunjulu non ko wuro tawtengo 10 kilométre hakkunde mum e Bandiagara wuro ngo non ko sagataɓe jogitiɓe jeeyaɓe pelle boninkoɓe wat boniɓe kañumen tigui jani e wuro ngo ɓe jani e wuro ngo non ko famli kala yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen ɓe barmini yimɓe hewɓe kadi ñalngu ngu non ko ñande ñalngu ngu waɗi noon hawri tigui ñalawma kadi wonno ko aljuma ko on ñalawma kadi ɓe biftino yimɓe jeegomo taw ko jangguinoɓe e nder école aji tawateɓe e nder falde ha e oɗo saaha joni ɓen jangguinoɓe école aji noon tawi juuɗe mabɓe e mbadi dahaɓe ha joni koye leydi Mali keddoɗen yen ha to wiyete Ansogo noon ñande no gasenayi yarkoma gonɗen ɗum ko Allah faabi maire commune biteɗo Tessit noon ene tawi tigui e nder siècle mo Ansogo e nder siècle mo Ansongo siècle mo Ansogo ko sagataɓe jeeyaɓe pelle wat boniɓe joguitiɓe ha teddin ko kañumen tigui ternomo kanko maire o noon e saaha mo wonno e werlaɓe makko hakkude to wiyete Ansogo hakkude mum to wiyete lelo hoy ko ɗon tigui ɓe terimo omo woni e werla makko ɓe terimo noon eɓe dewi caggal makko ɓe aynomo piyande taw ko piyande de sommation yo darto walla ɓe mbaramo caggal ɗum noon omo woni e oto makko ko ɗon tigui o yabbi accélérateur ha koyngal makko yetti tol oto o dogino dole oto ponno caggal ɗum noon nde wonno kadi lawol ngol moƴƴani lawol ngol e heewi balde kadi oto doga dogdu fakinde no feewi ko ɗon tigui oto yani on tigui oto yani baltol gotol ko ɗon noon Allah rokkimo fartange o yalti werla o dogino dole makko ponno o jokkitiri yolle nde koyɗe makko o gañaki hen o mayani hen kono kam o yettima kanko foof omo warñi ha joni ko leydi Mali keddoɗen kalene oɗo biteɗo Habiba Kane o suɓama e jonde jagorde joɗinode guila ñande jeenayi lewru octobre 2019 o waɗama directeur national des affaires religieuses woni tigui gueɗe ko fati diine kala e ko fati e adaji kanko no joji ko Ibrahima Boubacar Keita noon hoorejo leydi Mali kañum tigui suɓimo e jonde jagorde tawa kadi koye ɗaɓɓade oɗo biteɗo ceerno As Diallo noon kañum woni jagoɗo kalfinaɗo diineji e adaji e nder leydi Sénégal ko kañum tigui ɗaɓɓuno beele mo waɗe directeur national ngala catal Habiba Kane noon ko professeur collège o gollima noon duuɓi kewɗi e nder ministère des affaires religieuses Habiba Kane yalti koye nder école normale supérieure tawi kadi ko jangde arabe o waɗi noon heblo makko jandiyankagal to Bagdad e nder lamorgo leydi Irak caggal ɗum kadi o yeehi waɗode hebloji makko jangguinde école e nder Tripoli lamorgo leydi Libi o gollima poste uji kewɗi e nder gouvernement he ko adi kay komo nommé oɗo poste kanko Habibou Kane noon so ɗon teski kanko heewi wadde émission ngaji kala saaha ha tengti e nder lewru korkam e nder chaîne télévision biteɗo Africable kanko heewi wadde émission taw koko fati e diine islam kanko heewi wadde on émission kanko Habiba Kane noon ko kanko e oɗo saaha joni suɓa o waɗa directeur national ko fati diine e ko fati e aadaji kala e nder leydi Mali ko desɗo noon omo jogui cuddiɗo e sukaɓe ɗiɗo eɗen mbiya tan yo jogoro ɗum jama ha joni ko leydi Mali keddoɗen yen ha to leggal to Bamako leggal bitegal sebini ko ñande nogas e ɗiɗi no octobre gonɗen ndu sanga 18 heures woni 6 heures kikiɗe ko suka tokos mo duuɓi 15 ko kañum nangano e saaha kay yinno wujjude moto Jakarta nden o nangama ɓe pimo piggal musgal no feewi o fiya tigui ha watti ɓinje ɓe jinno kadi ko duppudemo hono no benen waji kewi wadde ni e kala saaha e nder leydi Benin kala gujjo nangaɗo ɓe kewi wiide ko article 325 noon ko 325 francs ɗum noon ko 65 taw ko haalisa franc hen 60 ɗe ko coggu litre essence bujoyi ɗi ko coggu almeta ɗum woni kuulal mabɓe ɓe kewi ko duppude kala gujjo nangaɗo e nder Benin oɗo sukane ko ɗum yinno waɗede e nder ngalɗo legal bitegal sebini koro ɓe jinno tigui ko duppudemo ko seeɗa e yimɓe legal ngal noon taw kadi ko joom ɓerɗe kecce kañumen dandimo kay e duppede caggal ɗum noon ɗum de o fiya ha watti ronki darade ko ɗon tigui ɓe ɓaggi mum ɓe mballimo ha o yetti juuɗe e koreji makko nden o yettima galle mabɓe noon mo fiya mo gañi kanko foof ɓandu foof ne ɓuuti ko ɗon jindaɗo makko gorko ne nanggue junggo makko nawimo ha to juuɗe gendarmerie addimo juuɗe gendarmerie noon holli ko ɓiyum kono ko gujjo ko bandi yo lawol rewne e makko gendarmeɓe noon nanguimo ko jii kay no wayni ko addi foof ko suka woni ko wiyete mineur ko rewi hen kadi ko piyaɗo ha o ɓuttiɗi e oɗo saaha joni kuliggilo mayde e juuɗe men ko ɗum tigui
sabi goppitimo deno arti galle non babiraɗo kadi sali safrudemo e oɗo saha joni babiraɗo nana ƴussam ene ƴiɓiña ene namdo tiginde ɓinguel mum safrete guila mayde kono babiraɗo koko sali safrudemo wi kañum ko safrata gujjom sen ummima to leydi Mali ko to leydi Nigeria paɗena to leydi Nigeria non kene wona joni jonte to leydi Nigeria kene wona jonte tati joni sukaɓe jangannoɓe e nder lycée goto taw ko sukaɓe jeegom jangannoɓe e nder lycée wondude e gollotoɓe ɗiɗo koko biftono taw ko pelle joguitiɓe ceɓɓitiɗe kañumen biftinoɓe koko dahanoɓe noon e oɗo saha joni hollirama tigui kamɓe foof ɓe goppitama kamɓe e sukaɓe jeegom ɓe kala e gollotoɓe ɗiɗo kamɓe foof ɓe goppitama e wiide kay oɗo biteɗo Samuel Arwan noon ko kañum woni responsable ko fate nden kay kisa woni police diwan o kala ko on holliri ɗaƴini kabaru wonde ɓe goppitama o jaɓani haalde noon so tawi kay koɓe yenaɓe ma waɗa tawi ko yenaɓe walla tawi ko maslaha waɗa nde ɓe goppita kono o jaɓani haalde ko laaɓi ko tan kam ko maire Baccani Touba mawɗo jamma koto Guinée Bissau paden aseda hanki o garmi gara musɗo waɗi taw kadi ko seppoji bannoɗi e nder lamorgol leydi Guinée Bissau taw noon ko namdinoɓe kay nde sumgoji horeji leydi ndi dirtinte ha yesso sumgoji garmi gara noon muusi hakkude yimɓeɓe e police o hollirama neɗɗo goto wasi hen fitani mum kanko mayɗo hen noon wiyete ko Demba Balde omo yaranno e duuɓi 49 Demba Balde noon ko hen wasi balde muɗum omo yaranno e duuɓi 46 o nanga tigui ko nder landa nder siège la landa wiyete ko PRS ko ɗon tigui ɓe tawimo police o fiimo piggal musgal no fewi caggal ɗum kadi ɓe parkimo gaz ɓe piimo hawa ɗaati ɓe parkimo hendu farkonu woni gaz lacrymogène nde koreji makko gari noon tawi tigui omo woni e kaaɗeki mayde ko ɗon tigui cuutimo mbaɗimo e werla nawimo to hôpital kono hollirama tigui ko adi komo yetto e juuɗe safroɓe tawa o wasi fittanu makko sen ummima to leydi Nigéria ko to leydi Algérie paden ɓoyata noon ma leydi Algérie ɓoyata ma leydi Algérie sumgoji mum taw ko sumgoji hoorede leydi ko ñande 1 décembre ɓe ɗamini yaade hen yimɓe hewɓe noon yimɓe leydi ɗaminno tigguinno tigui yo sumgoji ɗi dirtine ha yesso kono noon en ɗamina tati ko ñande 1 décembre ko ñande hen sumgoji ɗi mbaɗata e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe taw ko biriji hettuɓe gembeji mumen yimɓe tigui ƴammoyde lefol laamu puɗɗima déposé candidature ji mumen e oɗo saaha joni fodde nogas e ɗiɗo biri déposé candidature mumen ñalawma hanki o noon ko goto e yimɓe mennoɗo wonde hoore jagode e laamu Abdoul Aziz Bouteflika biteɗo Abdel Majid Tebboune mo juuɓi 73 kañum déposé ñalawma hanki o saɗa hanki kañum déposé ɗereji mum gam gembanade yidde ardade leydi ndi oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Haali Abouba kabaruji men jolam jabbeɗi koto dowlaci dentuɗi Amérique puɗɗotoɗen Aboubacry al-Baghdadi ko mawɗo fedde wiitende mawde fedde seɓɓitinde wiitende état islamique ko kanko woni khalifa général fedde nde dadiɓe martaba towɗo taw ko le haut gradé ɓe dowlaji dentuɗi Amérique ɓe kolori tigui wonde ɓe joɓima fittandu makko e bombardement moɓe mbaɗi ñalawma hanki o e nder leydi Syrie taw kadi ko kanko ɓe tufinoɓe joori makko pettoje noon hollirama noon waɗi boniɓe hewɓe mbasi hen pittade men kanko noon omo jeeya tigui e ɓen ɓeɓe mbari kanko noon hollirama tigui ko aleda hande on hoɓe kolliri tigui jandeli kewɗi kolliri aleda hande o ma oɗo biteɗo Donald Trump o woni tigui koye heblanade gam wadde haalande maggo yidde tengtinde wonde oɗo biteɗo Aboubacry al-Baghdadi wasi fittade muɗum e bombardement mo koninkoɓe makko mbaɗi Aboubacry al-Baghdadi noon laabi kewɗi ene wiya wasi fittade mi wiya warama taw ko koninkoɓe leydi Russie walla Amérique naɓe e kala saaha ene mbiya joɓima fittade makko so yeehi ha woni lebbi seeɗa kadi kanko Aboubacry al-Baghdadi o yalta o waɗa haalande makko enen gandi kam mayɗo meeɗani wurtude en cuwata o yiide mayɗo to wurti fitti tigui laabi kewɗi ɗiɓe mbiyata ɓe joɓima fittade makko ɗum laaɓani ñalawma hande o noon Donald Trump ne ɗamini wadde haalande hollirde wonde o wasi fittade makko eɗen mbiya tan yo rento no fewi yato kadi ko hunde lamde guila ɗum laatade fenade hono heewi wadde e kala sahani guila hikka noon guila mbiyen noon ɗiɗo duuɓi kala noon kanko oɗo biteɗo guila ɗiɗo duuɓi 5 sakkere noon kanko oɗo biteɗo Aboubacry al-Baghdadi hollirama tigui ɗiɗo duuɓi 5 sakkere ko kanko ɓuuri wonde terroriste ɓurɗo yiilede e nder windere hekkala ɓurɗo yiilede e nder windere hekkala hollirama noon o fittade makko ɓe itti fittade makko ñalawma hanki o e nder bombardement mabɓe ɓe mbaɗi e nder leydi Syrie koto leydi Espagne paɗen aseda hanki o seppoji molantego Allah waɗama tigui e nder lamorgo Catalan woni tigui e nder Barcelone e nder
kara leydi Espagne hollirama noon police o holliri ko famdi kara ujunnaje temetere capanɗe joyi ujunere woni 350.000 neɗɗo jippima e boli Barcelone wadde seppoji men seppo ngo noon ko seppo jam yemiwo ala koɓe namdi kamɓe seppo ngo so wona dendagal mawɓe mabɓe tawa kamɓe witeɓe les séparatistes yiɓe hedde indépendance mabɓe nangaɓe enen dumba kamɓe foof nde ɓe goppitte ko ɓuuri yawde e yaccade koto leydi France paden leydi France wayli waktu mum ñalawma hanki jamma bedɗo o tigui ɓe mbayli waktu mabɓe ɓe naati tigui ko wiyete heure d'été siftinde noon e kala saha leydi France ene wayla waktu mum ɓe gonno koye ko wiyete ɓe gonno koye heure d'été fati mbayli ñalawma jamma hanki o ɓe paati ko wiyete heure d'hiver noon seɗon teski noon e kala saha hakkude men e Europe ha tingti hakkude men e leydi France hakkude France e Fouta e Kumbaru e kala saha waktuji ɗi ne mbaylo saha noon Faray ne daɗa en waktu timmuɗo saha ko waktuji ɗiɗi ɗeɗo balɗe foof noon kamɓe danno en waktuji ɗiɗi e oɗo saha joni noon tuggi jamma hanki faade oɗo jaaha joni hakkude waktu leydi France e waktu Fouta e Kumbaru ko heure goto woni hakkude meɗen e oɗo saha foof noon fedde Union européenne fedde européenne kamɓe foof koɓe dadiɓe doole mabɓe ponno ɓe jiiɗi kay ko baylugol heure onde nattata ha laaɓa beele kamɓe foof eɓe gona e waktu goto taw waktu o waylotako saabu ɓe kolliri doctoreɓe hewɓe e sukaɓe taw ko jinnaɓe sukaɓe jangguinoɓe école aji ene gullito ɗum e kala saha ko waktuji ɗi mbayloto ko ɗum noon ene waɗa ɓe perturbé no fewi koto leydi Belgique paaden cakkitoɗen leydi Belgique noon heeɓi hoore jagorɗe leydi ndi kesso e oɗo saha joni noon ko ngolɗo noon woni lawol garwanigol ko leydi ndi ne heeɓa taw ko hoore jagorɗe mabɓe woni premier ministre mabɓe taw ko debbo ɓe keeɓi debbo noon premier ministre biteɗo Sophie Williams Félicim noon o lomti tigui ko gonnoɗo biteɗo Charles Michel ko on o lomti gonnoɗo hoore jagorɗe leydi ndi e onne noon e oɗo saha joni ko kañum suuɓa e oɗo saha joni waɗa tigui ko wiyete président des conseils européen ala fendo imam brero njol samale limatange yo ile di jam bandira be kulen nalla mi joden ma kona waliya be dachi mijimi aduna ngoy mi oram majubele wirtoben yalla ya fo nenam tenono niyam reni jangi yalla ya fo babam tenono niyam reni jangi mijimi aduna ngoy mi oram majubele wirtoben dangelam boy banna teray joj jomam yo lawon dangelam weli welan bindini danibe jomam yo lawon yalla malik samba tarawani yalla yiri yalla na yiri yalla malik samba woni yalla musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno komin tonganno ne kabaruji men e ɗemgal Pular ɗo e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba ñalawma janggo o noon ma en ketto musidɗo men sehil men Abdoulaye Sarr kettugue malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on